Assalamu alaikum bandiraɓe Winndere-tv nani mi yetto on yettuma Alaji Oumar Doro Kume vraiment a jarama mi salmini mi juuri on ko ɗo gonɗen koye Jalsubalo nani Jalsubalo noon so haalama nani ganduɗa hoorema alay saago min kaala hen Dial no garduɗen ɗo ene Dial woniri ko Jalsubalo ko jewɓe goni ɗo e Dial min mbanno ko invitation famille anani ganduɗa goral Diew min gari ɗo e Jalsubalo kadi min teddinama e Jalsubalo anani mboɗo welti hen no fewi no yimɓeɓe notiri hen Dial muya amen kay ko muya moƴƴo tan neɗɗo sa wone famille ma il faut ƴeewa rendinde famille ma aduna hande o moni fof ne fooɗa famille mumen joguiɗo famille noon yo foot famille mum anani rendina famille mum ko ɗum woni muya amen hen sa yi min kaali goral Diew hande min jara anani ganduɗa 7000 et quelques personnes donc 7000 et quelques personnes wona hunde cakane taw koko umme goral Diew tan mi haalani haala jeeyiɓeɓe taw anani ko umme goral Diew tan nani ganduɗa hande min ɗum woni muuji amen ɗo muujo o noon wona politique mais neɗɗo kadi min noon so yimɓeɓe mbi mi waɗi ɗum tan cikkata ko dawrugol addinimi wadde ɗum ala yinmi ko famille o mo renda d' abord eyyi minen kadi min dañi ɗum ko 1000%. kadi min noddirno erago go ko pour ha yimɓeɓe fof tan mbawa tinde ganda taniraɓe goral Diew kadi ko yalti hen ɗo ko fof yalti koye Dial ko jiiɗa hanki laaɗe gummiɗe ɗo garɗe ɗe fof kaynaɓe arfunnaɓe fof yalti koye goral Diew kala ɗo wawi wonde ɗo wiya Diew fof ko ɗo e Dial tan kadi komin jinno hen ko anani mi ɓoɗo woni 4e édition waɗama anani ɗo waɗama Arfunda waɗama Kahayɗi o woni 4e édition min noon mi meeɗa tawede kono hikka kam anani ko jiimi hen ko anani ganduɗa ko moƴƴere tan ñande fala kono ɓeydo so Allah jaaɓi komin cikkuno fof kadi ɓuuri ɗon onon goni seedeji onon pilmuno onon mbaɗi fof anani min kulno ni ko anani ganduɗa est ce que yimɓeɓe ma kejjo ɗo kono noon anani ganduɗa alhamdulillahi rabbil alamina no aɗa andi yimɓe hande potata sa yi hande minnene mi yiiɗi bandamen ɗuma ala ko jarnanimi e bandamen hande duuɓi 37 hande anani ganduɗa hoorema mboɗo wonde e bandiraɓam mboɗo wonde e sehilaɓam mboɗo wonde anani ganduɗa e foof enɗamam foof no fotiri mboɗo wonde mumen haade mboɗo wonde mumen noon alay saago so on ko mbawmi hen alay saago mi waɗa hen ko mbawmi ko wona min tan waɗi foof mataw koɓe moƴƴuɓe tan eɓe kaala anani ganduɗa hoorema wona min tan waɗi foof mon fof waɗi hen mon fof ne jogui doole mum ene jogui ko ɗumanaji mum a yi darde sukaɓeɓe daari hanki darde daari nde ɗum ɓuuri kalis darde sukaɓeɓe daari nde wadde programme yimɓe fotɓe daani mbaɗon ɗumen pewno ɗon aɗa wawi wadde hunde a gasa bonde kono fewna ha yooɗi ɓe mbaɗi ha no hannirta ni ɗum ne kadi anani ganduɗa mboɗo welti hen no fewi kadi mboɗo yetta Allah mboɗo yetta jeunesse mabɓe o mboɗo yetta kadi groupe mabɓe moɓe mbaɗi crié o mboɗo yetta ɗum Allah ñaguimiɓe tan ko anani ganduɗa yooɓe jokkodira guure ɗe yooɓe jokkodira yimɓeɓe ɓe ɓeydo suudodirde ko ɗum ɗon tan anani ganduɗa wawata nawde yimɓe yeeso neɗɗo hulete tan ko janggo anani taw bandumen foof anani ganduɗa ne daari so bandumen ne daari tan min mi hulata min mi yeƴƴatako min mi meeɗa yeƴƴade caggal am ƴewanno tan koko woni yeesan ko ɗum tan anani Oumar Doro ko eyyi Oumar aɗa andi min mi yahata ko wona nafoore jahanmi tan koko nafata a heeɗi kala mami ko sa yi min ndendini yimɓeɓe ko ardi fof d' abord koko kalanmi ko neɗɗo liggoto neɗɗo ko woni ko liggoto anani gonga min ngala guese gonga kono min jogui leyɗele haade min jogui leyɗele noon ko yimɓeɓe ndendata so ndendi leyɗele ɗe woda ko mbaɗa ay ɗanle batteɗe ɗe ko gonga ɗanle ɗe ene moƴƴi ha feewi kono yimɓe fof mbawa ɗannodade sa yimɓe waɗi ɗum ɗo tan ko nafoore woni hen yimɓe so ndendi hay soko moni foti waɗa bujjoy so rendi woda no waɗi édition garowo ma yi anani ganduɗa hoorema ɓuura ɗo wonno ɗo anani ganduɗa ko ɗum ko nafoore nde ko rendude yimɓe so ndendi tan woda ko nafi ndendi pamodiri jaadi ndewodiri anani ganduɗa yimɓe yo ndewodir o ko ɗum wawi joguiɗo waara leɗɗe o joguiɗo sareɗe o e joguiɗo ɗum o e dogowo e oto e dogowo e ndemowo fof moni fof
wooda ko waɗi so waɗi tan nani ganduɗa e jahat nafara famille tan ko tawne kalde ko kalte ko ne nandira sono nandira tan nani ganduɗa ɗum min jogui ko caisse min mbaɗat hen anani ganduɗa caisse o so waɗi caisse joni so waɗama ko pied fedde min jogui whatsapp momin mbaɗata ɗo wonɓe ɗo ha Europe ha ɗumanaji kañumen koye men mbaɗi hen kalisi aji anani ɗum ɗon noon ko ɓuuri moƴƴude hen ko yimɓe fof ndenda so ndendi tan anani wooda ko nafi yimɓe so ndendani haydara nafata nafoore neɗɗo goto o anani goto o wawa yaade ɗiɗo so woni ɓuuri moƴƴude so woni tara ɓuuri moƴƴude so woni temedere ɓuuri moƴƴude so woni noon hakke 7 quelque hay soko goto fof bujjoyi anani lewru ma wodanno wayi ɗum ɗon noon umar ko ɗum woni nafoore amen hannde nafoore amen hannde ko ɗum min ndenda min gona neɗɗo goto so min goni neɗɗo goto tan anani ganduɗa fof o yaha wallahi Oumar question poɗɗam ɗo c'est trop important kadi mi haalde mabɓe ɗum nde yeehi ha ɗum ko corona waɗi ko min mbaɗani mbimi ɓe gaare ko min waɗi invité Dial ko Dial yontani kono ko min waɗi invité Dial guure ɗe mbaɗanno cotisé gadda anani gandanɗa ɗum ene jahani piya ko mbimami ko piya min Dakar min piyat ɗo fiyete anani Arfunde fiyete anani Nouakchott fiyete passe partout kala ɗo min goni fiyete rendine sa yi nafoore ne henne mi haalni sukaɓeɓe hande mboɗo wawi waɗa janggo mi ronga wawde kadi ma waɗ baɗɗo rellivé heɓa waɗa ɗum wooda kadi ko wallita ɓe wawi kadi piya men ɗe kadi ndenda somin ndendi ko mbaɗmi ɗo ko kadi yimɓeɓe fof mon foni yiiɗi yiide hen hoore mum min de mi ñagaki Allah anani mboɗo jogo hunde mboɗo añana bandam hande kala ko dañmi ko mbawmi e komi wawa fof mi ƴeewat waddande bandam en ha ndewa ha hunde nde rewa lawol hande mi yiiɗa ko wiya goral jewɗo ko fusi ɗum jinmi ko goral jew kala biyeteɗo jew a yiiɗi kala mami ko jinmi kam fof ɓe ndenda gona junggo woto anani ganduɗa ɓe kaɓɓodira soɓe kaɓɓodiri tan anani ganduɗa hunde fof ma yaltu hen ala fof ko wawa yaltude hen kadi sukaɓe ɓe mbiɗaɓe sukaɓeɓe ko joom fituji en ko joom ɓerɗe en ko joom anani ganduɗa hande joom neɗɗo wiyete ko joom so neɗɗo woni anani nde fini suba fof ne dawa ene ƴeewa ko ñaami anani ganduɗa hoorema ko joom janggo kadi so tawi min jiyaka ɗo woɗɓe kadi ma génération fof e génération mum tan so Allah jaaɓi ma wonno wayi kono noon fuɗɗode nde kam min jiiɗi wayno moƴƴi so ko rewata hen fof rewa hen Oumar ko kalɗa ɗo ko vraiment ko weltare ko ɗum kumisimi wadde ko ɓerdam meeɗa feccade banda men ɓe mi haalani wonɓe ɓe kam ni badda men ɓe ɓerdam meeɗa feccade anani ganduɗa hoorema tawa anani ene fecci pour anani ganduɗa yimɓe garata walla mboɗo waɗa hen ɗum ɓerdam nde ko toujours ha ɗo joni komi badɗo avance ha hande ɗo gonmi ɗo Allah ɓuuri andude hande ɓuurmi wadde engagé eno mbaɗirnomi engagé ni hande ni ɓuurmi wadde engagé e komin puɗɗi ko kono ɓeydo ene ɓeydo ha yettima ɗo on jiiri guide mon ala fof kadi komin ɗamini hen so wona ko yo yaa yeeso kadi mbaɗa andine yahaɗ yeeso sukaɓeɓe ko dariɓe commission mbaɗaɗo ɗo ko dariɓe anani ganduɗa hoorema ɗum kam so Allah jaaɓi ko yaara yeeso tan kadi nimsere ala hen eyyi fadirade mabɓe tan ko ni joni famille so rendi anani ñande falla jogui peeje ko potata wadde ko potten wadde ko potten haalde ko potten ƴewde min ɗamini fof mamin mbaɗo hen guese mamin mbaɗo hen agriculture min mbaɗ foof taw ko famille jeew waɗi ɗum kadi anani ganduɗa hoorema par ce que min komi acteur développement so tawi min mbaɗi kayitaji amen hamin gayni mami ƴeew kayitaji ɗi holko mbaɗata ha min daña no min mbawata dañde fonds uji hamin mbawa wadde hen ko a watta avance anani ganduɗa fof ko goto ko taniraɓe goral jeew min ƴeewata tan kono min mbaɗiri développement anani ganduɗa ha wawa wadde ɗum haade minnene kadi mboɗo dilla e politique mi wawa kadi wadde hen no waɗirta avance ha ɗum yaaha yeeso o ɗum haala aɗa andi neɗɗo wawa wiide yimɓe kalta kono kam min noddiraniɓe pour politique ɗum ɗo kam wona politique d' abord gonga noon comme politicien kono ɗum ɗo kam wona politique d' abord politique noon ma aroy hen par ce que neɗɗo kam sa woni aɗa jogui yimɓe janggo e jamma e sohluma politique sohle anani ganduɗa ɗum kono o saaha ɗo min goni ɗo min gonani e politique min jiiɗi ko wadde komin mbaɗata ɗo ko kaynaɓe puɗɗima kaynaɓe joni pi kalis ha kalis ɗuma ene ñamdodire ko mumen ha kalis ene liggo ɓe ene jaara jeere mais ene mbaɗa ɗum min jiiɗi ko ɓuura ɗum mawnude koko wawata nawde yeeso gonga guure mawɗe gonɗo e capital e wuuro Tokoso wona gotum gonga ko Dial adi kono wannoon kayɗi ko wuuro Mango anani yaaji
anani ganda sa woni ɗon tan no jiɗɗa wadde fof ma wat minen ɗo so Allah jaaɓi so ɗo e duuɓi ma en gartuɗo kadi mbiyon anani ganduɗa hoore ma aha min mbi ko mbinomo ko de fuɗɗama nana waɗe ndani no watte nda nana fuɗɗo hen ɗum haɗani e goral Diew haaɗi koye famille gonɗo ɗo foof ayi ɗo goɗo wuuro joni kala mo jiiɗa ɗo yummum ne yette banggue goɗɗo tan kono yummum yette Diew walla mum sa wonani Diewo tan yumma yettama Diew hay debbo gaddaɗo ɗo won rewɓe amen won rewɓe resaɓe ɗo ne gone guure he ko ɗum waɗi min limta guure ɗe ɗo foof Diewoɓe nani hen ɗo ha toon Diewoɓe nani hen ɗo passe partout kala no jaaɗa cilon hen foof Diewoɓe natoto taw ne mbatti on galleji kono ko ɗo gummi kono sa nani ne haale guure tati ɗe tan aɗo joni Mbour hande anani kaala Diew en a faami ganduɗa ɗum sukaɓe mum fo ɗum ɓe nan Nouakchott ɓe nan Nouadhibou ɓe nana Ayoul fo nani hen ɗum ɗon noon ko ɗum kadi ɓeydata sa yiiɗo joni mbiɗa min gummima Dakar Aissata Bocar en ya Allah Houleye Hammadi en kamɓe fof ɓe gaari anani ganduɗa addiɓe ko pour anani ko pour ɗum kono ɓe kodi ko Dakar anani min ne gonmi ko Dakar kono noon min kam wonnoon mi wayrata ɗo lewru fof mi arata walla lebbi ɗiɗi fof mi arata kadi mi joddo yimɓe mi haalda e mumen kadi mi yewtude mumen ko kamɓe goni moƴƴuɓe neɗɗo noon so moƴƴi bonnata neɗɗo moƴƴo bonnata anani ko kamɓe tan goni moƴƴuɓe ko kamɓe tan goni moƴƴuɓe yimɓe so wuramen gone jogui yimɓe ne mbayi leydi ɓuurimi ɗo doole so gariɗo hay goto ɓe jettata ko ɗum min somi ardi hami hoota minen fof min jooɗoto ko ɗum guiƴiraɓam ɓe mawna men ɓe minen fof komin guiƴiraɓe emin jogui ɗo hay guiƴirɓiraɓe nena minen jadata jamma e ñalawma suba kay kikiɗe ko guila ɗum koko ɓooyi anani min fof ala fof min jaata min jewta min mbaɗa fof ala fof to min jaata ala fof ko ɗumanaji ɗum ɗon kam eyyi ñalawma hanki o ala hen fof ko mettimi koko welimi tan welimi ko anani ganduɗa hoorema koye arama no yiɗiri noon waɗama noon udditirama deftere Alqur'ana waɗama waajuji yimɓeɓe mbajama anani min jeehi min mbaɗi ziyara ceerno gonɗo ɗo mawɗo o min mbaɗi ɗum ziyare anani ganduɗa ɗum minen délégation arɓe jafan kuure ɗe foof dal gaari ɗo ka hayɗe ɗumanaji e Arfunde min jeehi toon min mbaɗimo ziyare kadi o duwanimi min ɗum fof ɓuuri ɓeydade weldemi ala fof ko mettimi hen ɗo kam hanki kam mi anda ko fayi arde kono hanki kam aɗani ala kam kadi mi meeɗa yiide Dial kadi ko mettimi ɗo anani kayɗe e Arfunde anani ganduɗa e Mboun e Nouakchott e bandiraɓe ɗo Jafannaɓe Gabaɓe naɓe Jonktonaɓe Sinthiounaɓe Gawol naɓe Gawdal naɓe anani ganduɗa hoorema Ƴella naɓe fof anani ganduɗa Horkaƴere naɓe anani ganduɗa e fof bandiraɓe fof jettima ɗo hen e Dakar naɓe gari ɗo hen kamɓe fof eɓe jette kadi garnoɗo ɗo fof Allah jarama min beltima emin beltin ɗumen kadi e Dial Fulo so Dial haalama tan wayno Dial Fulo haalama fof ko gotum e Molle Waalo anani ganduɗa woni Gurlu Marli kamɓe fof ɓe calminama ɓe juurama kadi yimɓe arnoɓe ɗo ɓe fof jiyama beltanama no fewi e bandiraɓe Cilonnaɓe Hoore Fonnaɓe arnoɓe ɗo fof jiyama Agnam naɓe kala bandiraɗo garnoɗo ɗo hen min jetta Allah min jetta ɗumen imamuji foof gariɗo joom wuroji en gariɗo anani e sirifaɓe so tawi neɗɗo arataɗo welaka par ce que sirifaɓe ɓe kadi dokki en duwaw kadi anani ceernaɓe ɓe dokki duwaw joom wuuro en ɓe kadi mbaɗi représentant ɗum ne kadi ko belamma tan so tawi joni welani ɗumen mbawa garata neɗɗo sa ina ara e hunde tan koni yiiɗi so wona yidde nde adani ganda neɗɗo wawi hokkude ɗum hunde fof ko tawa so waddema tawa so ruttima caggal ma ne haala kono fo ɗo Allah andi ko kamɓe goni moƴƴuɓe min mi wawa yobdema neɗɗo aɗa wawi wadde hunde foof yimɓe mbasa ardema hayne mbaɗanmi politique mi waddama ɗo ko kamɓe ɓe mbi ko anani ganda mi goppata kam mi yeewa anani ɗum ɗon noon anani ganda mboɗo weltani Allah mboɗo weltanima vraiment Allah jarama on jarama vraiment minne kadi ononne kadi mboɗo yetto on no fewi gara joɗɗa ɗo balɗe tati vraiment ko hunde mawde kadi mboɗo yetta Allah e nelaɗo mum mboɗo yetta Aliou Demba en arnoɓe ɗo ɓe Siley Thio e Falen Bala Yuwa en kamɓe fof mboɗo yettaɓe mboɗo daara jammaɓe bandiraɓe ɓe fof kadi bandiraɓe arnoɓe fof kadi Allah jarama kadi jiyama emin ñagui tan ko duwaw Allah jarama on jarama merci beaucoup